On jarama hande ko Timbi Madina le 13 mars l'an 2015 Timbi Madina. Ok, fewno do kam mi dari do non ko federation woni Timbi Madina. Ok. Men fokkitira ɗon min pusana o fiyo hayno ko hon ɗoni ɓawo ka fédération won ɗo ko gila ɗo fuɗɗi ɗo ni o parti ɗo ni fédération won ni ka pomme de terre o remete ɗo ko office maɓɓe on ni o parti ɗo fo gayi otoje ɗen ka gaari ɗo fo ko ka parti maɓɓe on ni nomo ɗo. Ok, joni noon ka o fédération won ɗo ko ɗo wonno wayrunoɗo ɗo fo no andi ko ɗo wonno ka faculté agronome o wonno ɗon Timbi Madina ari université o ko ɗo wonno ara janga e Timbi Madina ɗo gila e primaire ha gayna université Alhaji Moussa Para laamiɗo o fédération won ɗo e nder Fouta Diallo fo ko ɗo o jangi. Ok, ɓawo to no ko kare non ɗo ɗe leɗɗe ka won ɗo ɗo ko ɗo wonno fapa o ko ɗo ɓeremayno yeeso mon to ko laafu de hande ɗon ɓe wiyata ko laafu de o ɓawo to ngon ko laafu. Ok, tourna mi artira o côté ɗo o côté ɗo gila o parti ɗo ni ko cuuɗi yimɓe ni wano ndu fewtundu ɗo ko ɓe tosokere jeyi ɗo e ɓe bantan ɓen ɓe gala wolde inde maɓɓe. Ok, tourni ɗo ni yariri o parti ɗo ni o parti ɗo ni ko ɗo ko stade ɗon ni e Timbi Madina ko ɗo stade ɗon artira terrain de basque terrain de ɗuma football o ko ɗo artira bonina joni ka ɗum wonno ɗo to. Ok, ɓawo mum won ɗo o engar mo renɗon ɗon ni o engar ɗo jano ɗo ko ɗuma Alhaji Moussa Para ferme maɓɓe guerto ko ɗo ferme guerto woni e ɗum noon o ferme guerto ko woni ɗo ko hakkunde sewa e feto e ƴande sara ko wiyeteno ƴande sara ɗo ko ɗon laawol ngol woniri. Ok, yono yi ɗo parti ɗo ko laawol ngol ni ko ngol laawol ɗo wonirno sewa e iwrugol sewa o yara ka jawrugol yara sewa on ni. Ok, ko berɗe ɗen sewa ni. Ok, ɗo ko cuuɗi ɗin ko kadi en ɗon no mbawɗi cuuɗi ɗo ko berɗe sewa ɗen ni. Ok, o yi sewa. Ok, ɗum koye nder Timbi Madina. Ok, ino ɗo. Ok, o ɗo noon parti noon mo renu ɗon ɗo ko hakkunde feto e ka gendarmerie on noon parti ɗon ka feto e ka gendarmerie hara siɗa suuti feto ɗa yuri ka gendarmerie ka junngo ma ñaago ko sengo ka monsieur Ba Mamadou Alhaji Mamadou Ba leyɗa tal sengo ka ɓe wonirno ɗon ko on parti ɗon ni mo renu ɗon o parti gila ɗo nino mo ɗo kanko ni kanko yaari o parti ɗo ardiri ni. Ok, o parti noon mo ren non ɗo o ɗo o ɗuma to o déplace ɗo ɗo ko ka hôtel on ni Timbi Madina. Ok, ko binde ka laawol yarugol jipporo yara feto on ni on parti ɗon ni. Ok, inomo o parti noon ɗo ko anduɗon ɗo Madina 3 ɗo ko Timbi Madina on ɗo ngal galal ɗo fof ko Madina 3 wiyete. Ok, ɓeɓe rew non ɗo ko l'école ɓe iwri na non laawol iwrugol feto ngol ni ƴawri ko iwrugol ka fédération ngol ni ƴawri dow to ni o parti ɗo. Ok, ino no yariri o parti ɗo kadi fo. Ok, o parti ɗo mo renɗon ɗo fo ko sengo woto ngol ni kono gila ka ndu suudu boɗeru ndu renuɗon ɗo o déplace ɗo ka won ɗo ko ɗo courage ɗe wonno ko ɗo woni courage feto feto Madina ka kurayki wonno ɗo. Ok, ino waalo ni ga lotti on min tourna parti on ɗo ka collège ni kewru na yurugol ka kaɗuma onno ka fédération ko yurugol ka collège ya ɗo ɓe ren ɗon ɗo ko yurɓe l'école ɓe ni. Ok, ok ngol laawol ngol ren ɗon ɗo ngol ɗo ko binde ɗon laawol feto ngol tokki fotti mum bon kono ino o yeeso to ɗi cuuɗi renno ɗo ko ɗo woni chambre de foix o fewno dow ka madankadiére o wonno ɗo e feto night club ko sengo parti ɗo kono wawata ko yiyaɓe fewno hande leɗɗe ɗe sappe ngol no ɗuuɗi trop waɗa ɗum ɗo. Ok,
madina tuwa on woni do. Okay, madina engo ka miside madina de on ko sitawi ka mi filmirno la dari fello buma mi filmito ko to woni madina 2 ga ko madina 3 e hollande cewi nden sengo parti do ko e côté hollande cewi nden de woniri timbi madina santa cameraman jon ko Boubacar biro be nam biro bobo melaz malade timbi madina bami kure. Okay, ino do ino kollugo tu wayrube ga bon wayri arebe jibi konno do woniri ko be andi tuttu ko hollande den hakkunde feto e ka gendarmerie ni o parti do ko sengo nano e sengo nyamo di cuudi non ka di do woni do ko do logementji din ka faculté agronome wonno ko do cuudi ka be walayno do ko do cuudi din darna nono. Okay, e tourna way e holla non di do ko diplesti be ganda ko be darni di do kadi mi nani non do kadi be koggi e nyaali kay e darni di do wonbe Abidjan. Okay, liyo. Okay, baaw non kay don di cuudi do hakkunde majji do mi poda do ko feto ni ka changol ngayi o kur modelu non do kur jidi baaw di do ko feto leeto ko dum huppete no liile mi yego yi fere mi ndara e fodo mo wawira hebiro de Diego ko mo wawata wawde hen dagol dum do way do ko boutique ni e be do ko police be benni way do ko college be be woni utude ka lekol ni do me yiltiti tu. Okay, be ka woni wude do ino do college on e lycée on fo ko kanyum wondi do nokku goto ko ka college ni lycée on ko kanyum e cour fédération on do e tokondiri do fédération on non ko occupé be ka pomme de terre on fi remuru ndun e lagine nayin go ko timbi madina on dey ko fi lagine on do fo o ko do woni fédération fi agriculture e gender guinée on. Okay, dare do kon o baaw do karen do baaw to o yey do ciuru ko balaso e andube timbi madina andi balaso be fo ko ka ngesa balaso ni ko e der cote sambia on do woni e bo kon jonno mi jetta baaw on territon. Okay, o cote kam filmiri do ko laafu e sambia woniri do e laafu no do fello ha jodo fello laafu le laafu samayabe o parti do fu ko e der laafu onni may di cuude ka woni yeso to ko e der laafu onni. Okay, mi poda kadi kono ka remeteno don e der timbi madina on avant ko do fapa wonno. Okay, mi naba yeso on to de ngo fello ngo yidon do ko laafu on kono o parti mo moni bandude do ko do woniri e dum do fetore o no badudire jungol ko parti on ni yarugol ka baraz jungol ko yo parti do woniri. Okay, zardeng on ko do woniri après do kami fewdori fewndo do e jande sara ko do woniri e kolewal e duma e kuraw dunki wal ko sengo do woniri e dagile ko parti do woniri dagi hakkunde fof ko yo parti do woniri ha jodoro e duko kono ko karen do demiside nderen do yeso to ko miside jungol denni ko julirde den jungol e ka miside ni e do mu won to do ko adde ben ha do to go fof no notice no yari do ko do parti o ko te do to ko ni ko fello ko woni ni sengo do fello ko ma woni. Okay, ene do ko kazarde juguro ko yo parti do woni ri kazarde par sewa ko parti do woniri ke bi tourne la sengo do on hiyay di antenne jone di yeso to e nate antenne dum dabo kam siide ko yay do jodi tade may do dum hadi waawo yide do goddugo sapenje de jodi dum 3 waawata yide der to mo.
ko woni do non ko yore etas woni do ko nene pro darni mo ka federation okay awa o ko misi de den ni ka sengo don ko ka parti ka kole de okay yertira o parti mi yitti to woni fo fi expliquer gol nembe ben famira ko do ni kadi ko silang feto madina kami do mi do fewti funnange nge okay sengo kanano do ka montiri ga ko dum holliri on jungol do no yari ha kote fello bumma yari li non sere e tourniri do yari ha nyaali on koggi ko on parti to woniri o parti do no gila sengo nyaamu go misi den no tawa do jodoroido ha jodi dumba dumba on ko fewtir gol ni woniri dumba e sengo toujours sa yari dumba on laba ko don dumba ko don dunkire ko don e sare bowal ko don e malun ko don e mburowi ko do tenkun ko do dagore ko do dantolin ko do ko parti do fewtiri o parti do o parti kadi mon fewtirde mi tournira do baaw do on ko holla nen cewi madina 3 ko o gila do on kam won do fo ko madina 3 kono ha yeso to ka woni mi woni on explicande to leitolin e dande tolin e duma tongande bareng fop ko yon parti do woniri mi tourna o côté do bami kure ko do woniri bami kure dembele abbe nge bareng e bami kure rangabe be jodi do a jodo li jokori sonke to sokere bummalo ko parti do woniri ha jodo yeso ko parti mo woni tournirde do kadi yari ni bami kure rangabe no tawa do e sonke yara do sambia turo jodo yodo ha kuru o parti mo mon yarde do turo no tawa do fello la fo no tawa o parti do ha jodo roy kote ningelande on ko parti sengo kam fewtiri do woni yarude ha ko timbi madina ka federation ko Boubacar Biro mo elas malado Diallo woni ko filmi dun do ko ka federation ni hande ko le 13 mars l'an 2015 e timbi madina 3 ka federation aray ko beddi tangongo limbe ben tu yeydo anda timbi madina ko no fewndori e wayrube timbi madina anda o parti do ko no woniri jonno kam hebiri fere wo wawa yaade mi jetto ya di parti ki sede sede o wayrube ko wayrube be mo ni hollude be anda tu ko no timbi fewndori ga kono kum parti um do fop ko madina 3 gila sewa do ha jodo yi e tongande hammiri côté mburo wi on siberi on on parti do ngo fop ko der madina 3 o madina 2 on ko parti do kamisi nde won do ko madina 2 gila do on baaw do ni ko madina 2 ha jodo yi côté ka biro on parti to madina 1 kay ko madina 1 on non de gila do nga jodo yi ka biro kamisi de ha ka biro on parti to fo ka marché ko madina 1 ko bawo dowton sengo bruwe labaw ha jodo yi fello bu monton ko to woni madina 2 okay odo parti kad me yelti tay tu ngol lay mbe be wiita do mo ja ino do miside jungol de e ko do yar gol ka baraza plaza timbi madina woniri do kono don kadi leyon ibe remude pomme de terre kadi on lay don ka hollande jungol ok timbi madina salamu alaykum haray kadi be humbito yongo buri do e nokeli go ko me wawi de o ino do ka federation go ka Alhaji Moussa Para federation go ko agriculture on fi remobe ben timbi madina kono do ko biro mabbe on ni o biro do no ina fi timbi madina to ko fi kala remo bazori do sengo futa jalo fapdo ko biro mabbe on ni office on salamu alaykum.